duɗal fakka mawno hoore teddironaki bandu kono noon principe o woni kuccam ɗam fandande haajo o ko l'islam kono noon nde wonno ko ɗemgal ngal kalten ko ngal tawɗen ngal muynuɗen ko ngal kutortoɗen ɗum waɗi kangal ɓuri jaalade sa yeehi e jamaji he tawata yimɓe ne kaala ngal ne kalda ngal e koye mumen kono kadi sa yeehi e jeereji he ɗum tawata e beddaji he botikaji ɗi gollorɗe ɗe foof haɗani ɗon Allah kadi moƴƴani en e gila ngal fuɗɗa janguede Allah newnani en omo ganduɗa ko hoodere mawde wiyeten Aamadu Hampate Ba Allah addi ɗum ɗo e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe joyyi ngam yewtidde e ceerno yiide wonde ɗemgal ngal ko ɗaɗiwal so ngal janggama ngal wawi naftorede e banggueji kuptuɗin ɗi tengti noon to banggue diine o e wallude yimɓe sodorade ɗon ceerno ko dokkaɗo ceerno kadi ko gandu ceerno kadi ko pamɗo ɗemgal ngal faami diine o woni kadi e yaade kala saaha e wallude julɓeɓe ha ɓeydo famde ɗum waɗi sa ƴeewi ko ɓuri hewde e bandaji makko haalanta ɗum yimɓeɓe koye pulaar ɓurɗo ɓattade yimɓe o ɓurɗo newade famde o ɗum waɗi o yii ɗum ɗo so tawi en janggi ɗum ne wawi wallude en e banggue diine o jaaɓi ɗum o sembini ɗum o yamiri ɗum hani o yamiri yoga e yimɓe ngam winditade bandaji ɗi e pulaar o hay sinno nden wonno ko abajada arabie o Allah resi en reeni en ha hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeetati e joyyi ceerno men ceerno Jalaluddine Ba wallidiɓe mo miñira mum ne jangga toon to Fass Charia Allah waɗi kamɓe ɓe ƴetti ngoon felo yantude ko wayno Mamadou Pullo en yanoɓe Mauritanie ceerno Amadou Samba Ba en Baba Gollel en ceerno Siraji Kugonengal en mbiyen tan e on ɗon saaha goomu e diɗɗal tidgal yewtide e ceerno men Khalifa hande o ha famodira yo won jaaɗo janggo e ara jokkana yimɓeɓe e bindol latengol gila noon ɗum waɗa wonno ko ceerno Amadou Samba Ba yeehi e nokkuji kewɗi mbawen tan wadde taɓal nde artande noon ko heewi gollama hen woni ko golla hen e mbadi pelle woni ko golla hen e goomuji woni ko golla e yimɓe telduɓe tengti noon e goomu caafal windi hen ko heewi e gardugol ceerno Jalaluddine Ba ngam fulde sharia o wattana ɗum yimɓe e ɗemgal pulaar ɗum ni saabi hewɓe gandiri Madina jangde pulaar nde kono kadi ballitori Madina e jangde pulaar nde ngam ɓeydade ɓattade diine o ko yettere Allah noon hitande foof yontere nde so waɗama Madina ene waɗanno ɗum e duuɓi jawtuɗi kono noon no gandirɗa ni tan wasde jooɗade seeɗen ɓe hufɓe ɗum ɓe saaha fof yaade ɗanle l'islam e yamirore ceerno walla haajuji goɗɗi e kadi yuɓɓinannoɓe ɗum ɓe hen ɗanni ɓe hen goni ɗo taw won haajuji goɗɗi ɗi ganduɗa sahaji ɗum waɗi yimɓeɓe ɗeɓa hay yejjidde walla hay soɓe ciftori tawa ñoosima ñalawma o wasa wadde Allah walli en noon hikka kam enen foof ndenduɗen ciftorɗen ɗum law hay sen ɗeeɓi lelde seeɗa kono kam en ciftori ɗum guila e hoore yontere nde woni ko adi ñalawma jeetaɓijo kebliɗen jewtiɗen hen kadi e gardine en o ceerno Jalaluddine Ba hay hanki en jewti hen makko ko yaaji pelliɗen wadde ɗum e nder yontere nde en cuwa taw noon dottude ñalawma mo watte joni eɗen jogori jooɗade ñalawma alarba ngam ɓeyda e bisimilla to banggue ruttade cimtol ganduɗa dillannoɓe e ɗemgal pulaar a tengti to duttaniɗa Amadou Hampate Ba ganduɗa jottiɗa Baba Gollel en kono kadi won harande lombi noon hakkude ko wayno Djibbi Moussa Ba Djibbi Bolo en ko wayno Amadjidi ko wayno ceerno Balaji en Amatalla en nandi nden harande ne beele wonko compétenti wonen ko kumpiɗen wonen ko ganduɗa en nan ene simte wonen ko ganduɗa eɗen tawtorani hay sikken sukaɓe gonnoɗen saabu mi waɗanani taɓal tan yidde en jettoyo ñalawma o kono noon somi ruttitima caggal seeɗa kalɗen ko 1950 nde iwani hen ko 1985 nde iwa ɗon nde projet gadiɗo nadde ɗo taw ko jungo laamu ngu ene hen ko fate ɗemɗe ngenndiije ko 1992 ɗum noon koye yurmede Allah woni e ceerno men ceerno Abdoul Aziz ceerno e gardugol makko fondation dental Dakar adi nannude ɗo jangde tawi ko jangde ɗemɗe ngenndiije tawi koye ɗemgal pulaar tawi ko projet Allah waɗi kadi golle ɗe noon ndewi lawol hewɓe janggi hen hewɓe paami hen surtout ɓurno hen hewde ɓen ɗon janganoɓe fof ko worɓe hayso rewɓe ne hen seeɗa Allah resi reeni en waɗi taɓal seeɗa hitande ujunere e temedde jeenayi capanɗe jeenayi e joyyi woni 1995 fedde men ɓamtare Madina Gounass e on saaha gardugol Ibrahima Diallo mona toon to leydi France kamɓe Amadou Talla en
ceerno Ibrahima Diallo jaafa ɗon e wallidiɓe maɓɓe kamɓe fof on sahaa ɓe dañi kamɓe ne projet mo ngannduɗaa dawal ngal e yaaji ko on sahaa ni murtuɗo ari ɗo ko wayno Oumar Sow en ɓe mbaɗi ɗo hebloji mawɗi ɗo galle tafsir Yaya Sarr en ɗo ɗum kam koye tawde men Alaji Abou Ndiaye en fof ko heen janngi e woɓɓe won heen ɓe teskiɗen Cheikh Oumar Diop en Bocar Mamadou Guisse en e heewɓe ndewi e ɗin ɗon hebloji nden ɗon jangde daasi noon haa yetti 2000 haa yetti hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeenayi e jeenayi woni 99 jibbolo en ne jogii fedde ne wiye ndungu ala gaño kamɓe ne Allah ɓe dañi ɗo projet gooto ɓe dañi duuɗe jonɗe mi sikki ma won hedde sappo ɓenne kadi ɗe nduumi ɗo haa ɓe mbaɗi heen somi juumani ɓe mbaɗi heen hay deftordu kadi yalti wuro ngo gure séraaji keewɗe naati heen ɓe jangde yaaji sabu on projet yaajino kanko Djiby wonno superviseur o omo joginoo moto ni omo yahatno e gure hee e leeɗe hee nokkuuji heewɗe kadi e on sahaa taw enen en puɗɗiima feeñde e jangde nde omo jeeyno e ɓurannooɓe fottude en ngam tawtorɗen on projet hay sinno noon en jeenoo kay projet he fin projet o hawri enen kadi Allah moƴƴani en woni hitaande ujunnaaje 2 e 2004 ko ndeen goomu jangde suppiti tawi ko suppitande mawnde hawniinde sabu on sahaa tawi eɗen puɗɗi modde hebloji immorade ceerno Jalal Dine Ba ceerno Baro Ba noonne kadi wayno Ba Abou Camara en wayno ceerno Ɓaleejo eɓe jaaji kamɓe keblin tengti noon e ceerno Amadou Samba Ba e ceerno Amadou Ba Sanda Pulaar surtout ceerno Amadou Ba Sanda Pulaar on sahaa taw ne hebli e projet ji e yarlitaare nde ko fati duƴƴal kesal woni ko wiyete ko karallagal janngin filtiyagal janngin woni ko mbiyata pédagogique ko ɓe mbaɗi heen hebloji noon ɗin ko hebloji cafɗi machallah ɗin noon woni suka e ballal fedde jokkere en ɗam e gardagol Sada Amadou Baylo Sy tawi sakke ɗo ardino ɗum gusiraji Oumar Nalla enen kalfinano toon jangde e pinal Allah waɗi noon mbaɗen heen heblo ma won yimɓe nogas ko yettere Allah sappo rewɓe e sappo worɓe nde heblo ngo joofinde noon yinnoɗen enenne ko nadde e dawal projet ji par ce que teskade jangde namdi ko doole namdi ko sembe namdi ko ngaalu wona neɗɗo goto ko laamu walla yimɓe heewɓe mbawata wadde e juuɗe mumen nde wawa tambade hay sinno eɗen jangguinannoɗa kawtal duuɗe en ɗiɗo tata ne jangguinanno duɗal on saaha pelliɗen wadde mojere wotere ngam huccande ɗum ɗon Allah waɗi noon to yahani kono Allah moƴƴani en woni to laamu to requête o waɗa réussir Allah moƴƴani en noon ɓen heblanoɓe noon naati e nder wuro ngo naati e diwan he naati e ngendi ndi ma mbiya oɗo saaha ɗum woni e dillude kala ɗo dillete ko fati e jangguinde Pulaar sabu ko famɗi fof duumima duuɓi sappo laaɓɗi yimɓe ne jangga résultat ji kewɗi jalti hen ene jeeya hen eɗen hufduɓe ɗo ndeɗo haalirde min e ma Alhuseyni Guet Amadou Sambalo e woɓɓe wonɓe boolɓe e Alaji Abou Ndiaye e woɓɓe enen fof wonɓe ɗo Basirou Ɓare dilloɓe hannde e sakkirde nde walla dilloɓe ɗo yoga e projet ji walla to mairie to e nokkuji goɗɗi hannde ko heewi ko e nden ɗon haralde hebla suusi ko janggi ko hayso won janngunoɓe ko nden yimɓe cuusi ko janggi ko cuusni yimɓeɓe ko jangete ko jiiɗi ko jangete ko jinni yimɓe ko jangete ko kadi ceerno Jalal Dine Ba waɗi hen hebloji mawɗi ko fate e diine o surtout andu diine ma yaaji yimɓe kumpiti caria o ko yettude Allah Alhuseyni Guet so wawi jabade tigi a jarama no fewi mi beltima a jaabima tigi tigi ko sohlano ko ko wona ɗum ko kala hitande ene waɗanno yontere ɗemɗe ngenndiji ene teska ene waɗateno hen won hen ko waɗa taw ceerno Baro Ba en gonanno sabuji ha hunde waɗa kono noon hikka holno miijoji gardi e holno eɓɓira ngam wawde huccande ndeɗo yontere ɗemɗe ngenndiji aɗa Pulaar no wiya saɗa walle waw saɗa jangguine kadi faam en gari ɗo tawɗen ɗo ceerno Jalal en ceerno Baro Ba e fedde Mamtare Madina Gounass Caafal en kamɓe tawɗen ɗo e dingiral ngal gila ɗo dartaniɗen eɗen jeeɓaɓe eɓe golla golle ɗe yi ha ɓooyi mbattuɗen yantude e maɓɓe gonɗen coppi maɓɓe eɗen jangga ɗo maɓɓe ɗo e golle he yonti noon saɗa walle waw yonti kadi saɗa jangga dursito hikka ɗum waɗi ko enen koye men haqqillaji men ciftori eɗen poti immade daroɗen ndisnodiren ballodiren e mawɓe e seere men ɓe ha ñalawma o wawa wadde daroɗen kala ɗo foti darede hen e nangue ɗo foti yehede artede e juɓɓudi ndi e foof ha mbawen hutorade koɓe jangguini en ko mbawen kadi heɗade conseil ji mabɓe e nder yontere nde mbawen wadde yontere en mbaɗino ɗum lawol gotol walla laabi ɗiɗi ɓe nino somi mbiɗa siftora ko sakkiti ko galle rewankoɓe ɗo wonno legal ukasi ɗo woɗɗani école o guila nde mbaɗen wadde ɗum waɗi hikka nde eɗen jiiɗi wadde ɗum so Allah haaji inchallahu taala e ballodiral mabɓe e yamirode ceerno e duwa mum ñalawma o waɗe yimɓe wuuro ngo
ngannda ñalawma o wonande anndunoɓe ene heddiɗo haa jooni wonande sukaaɓe ɓe nganndaɓe mbaawa ɓeydaade faamde kono kadi wonana yimɓe ɓe hirjino e huccinde yimɓe ɓe e jangde tenki e janngude ɗemngal ngal e janngude heen diine mumen par ce que ɗum hirjino e kala sahaa hay laamu ngu e hoore mum waɗirta ɗum ko siftinde yimɓe aha won ɗemɗe ngenndiije gonɗe ɗo so ɗe toppitaama so ɗe ndewaama so ɗe ñiimnaama so ɗe njanngaama ma won ko ɗe nafti ko ɗum saabi yontere nde enenne ko ɗum saabi eɗen jiɗi waɗde ñalawma o e ndeer yontere nde tigi wadde somi faami ko ñalawma yiɗa waɗede e ndeer yontere he tawa ñalawma o yaltaani e yontere e ndeer yontere wadde nden firti wadde nden won eɓɓoji mbaɗaaɗi ɗin eɓɓoji somin jiɗi faam ɗum noɓɓi sifiri eɓɓoji mbaɗaaɗi e ndeer yontere nde ko feññinde ko heɓa janngeede ko heɓa golleede ko alhamdulillah rabbil alamin Allah ne rokki en nde ceerno jaɓi nde 1950 nde o duwi nde ceerno men oɗo halifa o hirjini 1985 nde ceerno jalali darodi e miñira e mum nde garɗen jantodirɗen e maɓɓe e darde nde ha vraiment e jijjita noon tawital pulago waɗi hen golle matiniɗe ɗum ɗo wonko waɗa hen ha heewi wonko waɗa hen ko winda ene jooɗi ene foti hollirede e kala saaha yaññe wonko waɗa hen e yimɓe he woni enen dilloɓe e communication dilloɓe e janngingol ɓe wonko waɗa e men ene foti feeñde e kala saha yimɓe jiiya résultat ji kono wonko waɗa hen feeñi e banggue faggudu e nder wuro ngo e ko taari ɗum woni ɓamtare ndema awo gaynaka e julago ko nandi hen wonko waɗa hen e sukaɓe tokosɓe ɓe guila e sukaɓe rewɓe ha e sukaɓe worɓe ha hande résultat ji hewɓe gandi hen diine mumen hewɓe janggi hen hani woɓɓe hande ene liggo e cafriɗe ɗe ko fati e ngeesogol ko wiyete vaccination campagne uji mbaɗoji ɗo ɗi foof sa limi e nder temedere foof sa yiiɗi mbiya 50% o kam ko pulaar windata woni feccere nde ko pulaar hutorto pulaar windata wadde ɗin ɗo résultat ji foof ene jalti hen kono noon ko ma waɗa rendine waɗe gergal daña ɗo hollira pour yimɓe ɓe ganda vraiment résultat ji ko ɗum jiɗɗen wadde e nder ñalawma he so Allah haaji inchallah tigi jarama no feewi e Amadou Tidiane Kase ene wayno en paami ndeke ñalawma o ko yontere ɗemɗe ngenndiije waɗetende nder leydi Sénégal kala hitande hikka noon enen eɗen jiɗi wadde hay soko ñalawma goto e nder yontere nde sababu nde hollirde wonde enenne ɗemɗe ngenndiiji ɗe eɗen jiɗi ɗum eɗen darani ɗum wadde nden e nder on programme beele eɓɓoji ko fate ɗo juɓɓudi ñalawma o beele wonko fewja hen walla fewjaka walla ala ko golle ɗe cuwa gasde taw ene ɗamina o ko jogori arde fonno jogori waade wonko fuɗɗa fewjede hen saabu ko adi ko foof ko siftinde yimɓe ɓe yontere nde heedi ɗum ko taɓal jooɗade kadi namdodirde distodirde beele ene heeƴa mbaɗen ñalawma saabu ne wawno faɗande ɗum ne kadi nanodirama taɓal gongal nanodirama wonde taƴen ñalawma mo ganduɗa dendagal ɗum noon Madina Gounass ko taari ɗum kala mo ganduɗa ne yiiɗi pulaar meeɗi gollande pulaar ne jogui yidde pulaar anni wallude e wallodire pulaar ene eera hen ala gaccaɗo ko worɓe tan noon o saaha nodda ñalawma gadano gam hawroyde ñande alarba garoɗo o alarba ɓaawo janggo mbaɗa sikki de wonta alarba ɓawtel garoɗo o alarba garoɗo o enen fof hawroyde to galle ceerno Jalaluddina Ba Yari Male ɗo Pete ɗo waktu 17 kikiɗe woni 17 heures kikiɗe ñande hen noon lelneten doggol golle ñalawma juɓɓudi ñalawma hono jogori sifrade ɗonne kadi ko taɓal sawde joofade ñalawma o e fewjude ko jogori waɗede e ñalawma he wonande ñande alarba nde taɓal gongal ngal ko arde ɗo humpita bandiraɓe foof e nder émission duɗal pulaar jewtiden hen yimɓeɓe ciftora wonde aha yontere nde heedi wonande yejjinnoɓe ɗum ɓe kadi siftornoɓe ɗum ne jogo hay hamam beele Daka FM waɗani hen hay hunde beele Gowmu Jangde waɗani hen hay hunde beele jenguinoɓe pulaar ɓe haydara mbaɗani hen ɓenne kadi ganda aha deke yimɓeɓe ene keddi hen dañɓe arde on ɗon ñalawma rendude e men e golluɗum bisimilla ɓe dañani arde ɓe tongoni to so beelama ene mbawi wadde yuɓɓinde kañum enne toon hunde woni caggal Madina o par ce que enen jiɗɗen kam wonande Madina o e guure takkiɗe Madina ɗe waɗe ñalawma goto taw ko timmuɗo taw e gardagol ceerno ɓe kono wasata keɗiɗo en to e Fongelombi taw wawa arde ga Madina en distance wasata keɗiɗo en to e bagadaji taw wawa arde ga kono wasata keɗiɗo en to e Jeeñun Jala taw ko auto banggue région Tamba kono wonanaɓe siftorde kamɓene ɓe ƴeewa holno ɓe juɓɓiniri on ɗon ñalawma ko ɗum woni ɗonen ko taɓal so Allah jaaɓi inchallahu taala tigi a jarama no feewi Amadou Tidiane Kase min gaccima pofɗa eɗen mbawi wiide waftuji nogas e go'o pawi hojoma e 31 karalla pota seeɗa mataw min garta e man joni joni
wuro meɗen ko jangude ɗemgal men janginde diine meɗen ko gommu jangde men. tigi a jarama no feewi Adnan Thiam karallagal to caméra to ko Amadou Sambalo mo ganduɗa ko Nangue TV Nangue TV ha tigi a jarama no feewi a jarama Tidiane Kase ene wayno teskama wonde so wiyama ñalɗi pulaar wodaɓe haqqillaji mumen dogi e ɗum ko jimɗi tan e haala tan beele ala wonko bayladi jogordi waɗede hen tawa wona e sifaji baɗetenoɗi nden wayno hollirde hande o hol rendo meɗen no foti wawde wadde ha faggudu men yaara yeeso hol no mbaɗaten ɓesguji men ɗi janggani mecce ɗi mbawa janggude beele ɗum ne jogori loowede ñalngu he walla ala walla min paade mon tan jimi ma loowe saabu hay temo ɗo joni o en tawnani firo labtungo temo kono sa teskima hitande foof ɓe gaddat toɓɓere nde ganduɗa toɓɓere nde ko yidde woncude ɗemɗe ngenndiije walla huccinde ɗe to baŋnge ɓamtare walla baŋnge faggudu enenne ma en naayoro e toɓɓere nde kono e nder toɓɓere nde kadi naayortoɗen ko e programme mo jogiɗen sabu ala hen ko paggoten sabu ceerno radiallahu taala anhu nde o bismi tan yo ɗemɗe ɗe jangge ko adi ɗum taw o waɗi hen golle mawde sa ƴeewi ngalu kelmendi pulaar ndi ceerno loowi e nder bandaji makko ɗi ɗum tan ene yona a haali joni faggudu sa welama tan ƴetta ɗo to baŋnge ndema tan hayso ko konnguɗe ceerno ɗi tan ñande hen galɗinoriɗen ñalawma o ene yona ñalawma o e findinde yimɓe ɓe taw kadi koye ɗemgal pulaar laamgal ngal o hirjinirta yimɓe ɓe mo remani ma yaa ko ɓuri casol mum ɗon tan aɗa wawi hirjinirde yimɓe ɓe holko ndema nafata e neɗɗo so remani ma jiggoyo tan aɗa wawi ƴettude ɗum wona base baɗo no ceerno Jalal ni ɗowanma ɗum walla baɗo no monsieur le maire Alaji Amadou Tidiane Baro yewtanma ɗum wona yewtere timmude altotonde yimɓeɓe huccina ɗumen to banggue faggude e ɓamtare taw kadi rewni ɗum ko e nder ɗemɗiyankagal taw kadi ko e nder kelmedi nde ceerno tafi jiida e won winduɓe hen ha heewi onon oɗon bindi hen won winduɓe hen defte kadi ka joom meccal Amadou Sambalo wonto dillata baŋnge goɗɗo to ko faati e ndiyam walla ko faati e économique e geɗe mbaɗi noon ɗum eɗen mbawi heblude hen ko ganduɗa so yimɓeɓe gaari ene kollire ɗum ko addi ɗum taw defte ɗe ma waɗe weejo defte ɗe kollire wonko winda ha heewi alhamdulillah rabbil alamin goomu cafalla windi ko noon kadi ceerno Baro Ba e hoore mum ne windi defte goɗe keeriɗe monsieur le maire ene windi ɗo defte e woɓɓe nen ɗon bindi Amadou Tidiane Talla ne windi defte won jayandeji bindaɗi won jayneji bindaɗi e mbeɗɗami ni monsieur le maire ancien maire walla maire sortant hono Alaji Seydou Ba omo windi deftere Hesre Poul ko fati e gurdam makko kono kadi mémoire gurdam politique e nder leydi ndi omo mémoire hen hay golle mantiniɗe ceerno waɗi e nokku he deftere nde somi juumaɗo elle ko hande walla hanki wonno ñalawma weejo ɗum nene gasa mande aroyi e ɗin ɗon ñalawmaji hay sinno koye français nde winda kono ma nde jubbane sabu ko ñalawma jangde fodde ko waɗa hen e ɗemɗe ngenndiije ko fof ma hollire hen hay sinno noon ko mbiɗa ko ma waɗoy hen ma waɗa jime kono ma en mbaɗoy jime ceggaɗe yeru saƴƴiti yimre perɗo ko yimre kono ko yimre nde ganduɗa ko yimre sunna ko yimre jangguinore yimɓe holko woni fergo holno perɗo foti waade so perɗo wayini kadi ko ɗiɗo résultat ji nden ende wawi arde ende labte on ñalawma jimi goɗɗe nen hen mbaɗa ha heewi Alhuseyni gueɗe wonko waɗi hen ceerno banaji en wonko mbanno tawi waɗaka e pulaar yo Allah moƴƴe mabɓe ko wayno ceerno Boy en wonko mbaɗi hen ɗen jimi fof waɗa koye pulaar ene wawi aroyde wona tan jime lenggi walla jime ɗe ganduɗa ko gabbitiɗe e banggueji goɗɗi kono ma en galtoɗi e artude e banggue e neesu men e sifa no gonirɗen taw kadi eɗen gabbiti e faggude eɗe kirjina eɗe potta yimɓeɓe e hirjina ɗumen e janggude eɗe potta yimɓe e momtude human binnagal eɗe potta yimɓeɓe e hirjina ɗumen a haali to banggue métier wonko waɗa hen wonko winda hen wonko golla hen mbaɗo no joni no ceerno Amadou Samba Ba ne wawi haalandema arde ñande hen ne wawi yewtanɗen holko wiyete fréquence holko woni fréquence holko woni 94.9 sen beelama e mbawi o heblal en yewtere mum heeride ko fati e communication mbaɗo hen no Alhuseyni gueɗe ne wawi ardude banggue métier mbaɗo hen Amadou Tidiane Kase ne wawi ardude banggue métier goɗɗo e goɗɗo kadi ene wawi ardude e banggueji foof so tawi saabu jiɗɗen ñalawma o waɗane daawe so Allah jaaɓi inchallah so toɓani en dañi daawe ɗe serenɓe daawe ɗe serenɓe kufanɗo en ɗe haralleɓe kufane kono kadi ma waɗe hen hay magoji ma ƴeew magoji baɗaɗi hen ɗi ganduɗa eɗe beltina
kono taw kadi enen yaadi e toɓɓere nde jiɗɗen haalde nde so Allah jaɓi inchallah. tigi a jarama no feewi Amadou Tidiane Kase, golle ma jooɗi peewi ene wayno ɗon faamima wadde ñalawma o ko ñalawma jogorɗo wadde fayida no feewi nde tawno jiɗɗen ko jencude bandi fayida ngam yimɓe ɓe paama ndeke e won taaɓal ngal gimmiɗen kono won taaɓal ngal jiɗɗen huccande ngal taaɓal noon ngal jiɗɗen huccande jiɗɗen ko goto e maɓɓe fof tawa ne yiita hoore mum sabu eɗen gandi ɗo wuro ngo ɗo sincira ko sunna ɗum hay goto men haalantake ɗum wadde nden sunna o feeñat toon tigi tigi sababude andude ndeke yuɓɓinde ñalawma poɗɗo ni alay sago mbawa heɓande ɗumen base holno poɗɗa waɗirande ɗumen waɗirde hunde nde ha hunde nde yaada e ko gonka gonaka ka ɗum ɗon noon beele ɗum ne won miijoji jogaɗi hen soɗi joga holno ɗum o sifori. Eyyi jarama no feewi Alhuseyni Nget enen kam hande jibinaɗo ha dañi duuɓi 4 walla 4.5 en han kadi fuɗɗima famde holno Madina Gounass yiɗiri hol kadi no neɗɗo waɗirta e Madina Gounass daña wone sabu won ko waɗa e yeeso joomum waɗa watta won hen kadi ko mbaɗɗen hen kadi ɓe mbaddaten ɗum ɓe kala ɗo gonduɗen e maɓɓe en dañat no mbaɗirɗen taw en jumani te yaade e sunna mi rokka yeru windande janguirte ko ɓandum meeɗi eɓɓede ko wiyete 15e de la femme jonte ɗiɗi teddiniraɗe rewɓe joni noon ko commune Madina Gounass e on saaha communauté rural wonno kamɓe teddinira ɗum kono ɓe kuuli wadde ɗum e Madina ɓe mbi ɓe mbaɗoy ɗum hedde Madina Pakane en ko nandi hen mbaɗoy ɗum wuuro wongo ceerno men ceerno Abdoulaye ceerno ko dokkaɗo karallo bawɗo yurmede Allah wone makko o wi holko hatta waɗede ɗo yo waɗe ɗo waɗire e juɓɓudi wuuro ngo no namdori ni te résultat ji jalta hen Allah waɗi o jaggi ɗum o yuɓɓini ɗum waɗa ɗo communauté rural ɗo ƴeew ko bettere wonno Alhuseyni Nget ɓe invite hen pulariyankoɓe koye ndungu wonno kadi mbiɗa siftora e nodduɗen hewɓe téléphone aji woodi ɓe keɓɗen ɓe nana guese ɓe ko yaltoɓe ɓe fof kono ɓe nodditi en laabi ɗi tati portuɗen jaaɗen nde jaaɗen jettiɗen nde daawal pulariyankoɓe yetti wiya holto gonɗon hay goto arani nanme dingiral he haqqillam dogi e yimre Ibrahima Sarr rewɓe Bordeaux nde yimre nde yima ha gasi kala ko wonno ɗon ñande hen ɓirri ndeke wonko waɗa e pulako hen taw noon ko adi ɗum ɓe mbaɗi weejo dendagal ko golla ko rewɓe golle gila e cañu goobu ha e caabune ha e gueɗe mbaɗ noon beeɗi en ko heewi waɗa e taabal he ñande hen kamɓe imminoɓe Kolda weeli garat gari nde ɗum hawɓe ti waɗa e sunna taw kadi no yuɓɓi mi siftoro sous préfet tawtoron on saaha wiyete ko Mamadou Ly oɗo saaha o woni koye foftere makko en calminimo en calmini dendagal famille makko fof ha o yeehi ha waɗa affecté somin kawri kase o wiya mbiɗa yimre nde wi ko heesal e basal heesal ko basal jarani o yimre nde wi ko coquette e roquette moƴƴani nde wonno andi ko woni roquette arani ko bombe joni noon Ibrahima Sarr wi ko coquette e roquette moƴƴani heesal ko basal jarani so amo arta e ndin kelmedi sababu noon ñalo hay kanko qirri ko winda e pulaar e ñande hen te ko bettere wonno mbeɗe ɗamini ne wawi waɗede ɗo te waɗama ɗo wattama ɗo waɗama galle almami laabi en kawrti hen no mbimami ni ceerno Khalillo waɗama toon sakkiti waɗede ko galle rewankoɓe ɗo donc waɗama wattama mbeɗe ɗamini kadi waɗannoɓe ɗum ɓe ɓeydima kadi jogade karallagal e humpito holno waɗirto ɗo te ombo te enen ay ɗiggude weeli mudde ɓe mbiyata ay sunna no wuuro sunna ne weeli gollude saabu ka lelnanaɗo foof mbaɗanaɗa keeri mbaɗaɗa gaafe han kadi poɗɗa rewde hen hunde so raayi waɗama train addama somo rewa e rayi he yawata yaltude so naata ko rayo taƴ jiida e jaaho e goudron ay jaaho e goudron walla jaaho e jorni ene wawi yaade ha ɓooya wala mum yara banggue kono ko waɗana rayi kala ko waɗana rayi fawama hen kañum watta de rayi so naata ko rayo taƴ ɗum noon Allah ne walli ne jogui renoɓe hisnoɓe ko e dow rayi he pawete ya kadi yumta eɗen jogui hen jarto mawɗo inchallahu taala a jarama no feewi golle ma jooɗi peewi Amadou Tidiane Kase min beltima no feewi karallo min mbima pota seeɗa min garta joni ɓamtare wuro meɗen ko jangude ɗemgal men janguinde diine meɗen ko gomu jangde men tigi Adnan Thiam golle ma jooɗi peewi wondude Ɗaham Moussa Ba wondude Amadou Sambalo to banggue Nangue TV a jarama no feewi ko wona ɗum ko ceerno Amadou Tidiane Kase ene wayno oɗo saaha caggal miijoji wadde ñalawma o beele goomo
hande wonnanoɓe goomu jangde wonnannoɓe o saha goomu jangde kañumne holko fadi beele golle ɗe won eɓɓoji jogaɗi ngam immitinde jangde nde wawa ñibde nde tawno ko ɗum haaji ceerno ɗon somin nawnimama ngo jaboto e ko noon ɗum innorto wiyete ko immitinde jangde nde kono enen mbiyeten ko jokkude jangde nde sabu ne heewi kala ko wiyete immitinde tawata koko mayno te noon hen sahaji wonno hunde deƴirta a wawa salade wiyede ɗum maayi hay sino noon aɗa yananane wuuri sabu ne joguiɗo neɗɗo yettoto wiyete o woni ko coma kala nde wiya neɗɗo ma nena coma firti o woni ko hakkude gurdam e mayde kono firtani o maayi neɗɗo ne wona coma caggal ɗum arta o wuura duuɓi temedere caggal ɗum walla so fiɗɗitima omo wawi wurtude wadde mbiyen ɗum goni koye coma wadde mayani yanani kono ɗo yarata ɗo waɗino fatara fatara o kadi guila nden ene sippire ene wadde hen kadi yimɓeɓe yo ciftoro fatara o ko woodi ko foof meeɗani wadde hitande wootere lewru janvier ha lewru décembre tawa janggaka ɗum meeɗa wadde yimɓe kadi ganda ɗum fodde ko teskiɗen ko kam enen ko tawtorɗen ko guila 2004 ha ɗo jarten ɗo ala hitande mende darade ha hitande nden maayi taw hay duɗal gotal janggani meeɗa heddi noon 2004 hakkude mum e 2008 dawal ngal ɗon no jangde nde wurduno ɗon ni e noɗe dilliranno ɗon ni yihino ha mawni ha woni nden dillere so ustima cikkata ko woodani kono hay nde ɗo hitande ɓe mayde ɗo tan 2021 ha naati e 2022 hitande gonɗen nde ko famɗi fof ene jogui duuɗe 4 janggoje ɗen duuɗe 4 dartintaɗe tan ko gurte julde daaka walla ko nandi hen toɓoji ɗi oɗo saaha won dartinoɗe kono hay ɗum gonɗen koye yidde ɓamtugol duuɗe ɗe ne gasata ko ñalawma o addani en dasade seeɗa beele ñalawma o so ɓenni kadi jiɗɗen ñalawma o kadi wona herjino saabu ko ɗen duuɗe jogori arde kollira ko janggeteno ko yimɓeɓe ganda ene jangge nam en nani nelal ceerno yiye en ɓeydo tinnade eɗen ñaagui ceerno duwaw no feewi en nani nelal ceerno en ɓeydo tinnade nelal ngal rewi ko e fedde men an diine mane arno ɗo e ñalawmaji ziyara eɗen yo Allah jaab ziyara o e nder hen ceerno lamdori duɗe ɗe en tawaka saka mbawi rokkirde résultat kono kam ne woodi duuɗe janggoje ko famɗi fof 4 walla 5 kono ceerno wiyen ɓeydo tinnade inchallahu taala eɗen ñaagui duwaw sabu tinnanade ɗum nde ko tinnude hoore mum tinnanade ko ceerno wiyen tinno ko tinnude hoore mum sabu pulaar so jubbol lamminima nde pinɗa fof wuji hen nebam enen ɓeeɗo ala ko en dañani e pulaar he ko ene yona maayo ala ko en dañani hen wona teddugal mum wona laamu mum wona sabu wona ko yimɓeɓe cikkata ko hen sahi woni laamu walla ko cikkata ko kono kala ko neɗɗo ene dañira ɗemgal enen en dañi ɗum enen jooɗiɓe ɗo ɓe e woɓɓe haɓene men ni dañi ɗum e ɗemgal he donc jubbol so lamminima pinɗa fof wuji hen nebam kadi ceerno ko joom wune sa felliti darade e ko haaju makko o woni ko tan andu an a daña wune joni ceerno ko malaɗo wune sabu ceerno sanni ceerno ko l'islam ko tijjaani ko dental ngal wadde kala ko ceerno en mbi mbaɗe ko ha ɓeyda en to Allah ɓeyden to Nabi sallam e Cheikh Amadou Tidiane ɓeyden to l'islam men ɓeyden to dental ngal watte ɗum hay soko foti no misgal zarten surtout sa dartinama aɗa wonno hen deke ma en ɓeydo kadi wadde hen heddi noon eɗen jiiɗi etade aɗa andi saha fof hunde ne yurnete ene yaha ɓo yurnte ene gasa keewal ngal yaano ha waɗi teddedi keewal duɗe ɗe sabu lobbundu fof e duɗal lobbudu fof uddir duɗal Allah ko hunde nde wurno weeli ha goto fof yiiɗi galle mum fof waɗa duɗal jiɗɗen kadi abbade yimɓeɓe sagoji mabɓe jeeyi ha ɓoy tawɗen dake amnatako sabu heehi ha capanɗe 8 e ko fawi ɗum heɓande ɗum jangguinoɓe wona hunde wemde yeehi ɗo saaha en wonɓe ɗo ɓe ene famɗi men mo jogonoki duuɗe ɗiɗi tati hay minen ɓe jangguinano ɓe saji min en tawtanno min lomtoɓe walla min lomtoɓe dake noon heewi enen jiiya ene usta hoore mum eyyi way kono oto mo ganduɗa sa fayimo ko wawata so ha ɓoyo o daroto ponoɗe perat joni noon eɗen jangguito hen ha en jii wonde ma eɗen jogori wadde ko arata ɗo ko inchallahu taala duuɗe kakidiɗe bawɗe huufede fawade juɓɓudi tawa enen ɓeɗo foof eɗen dutto e jangguinde taw kadi ala ko tardini e golleji men keeri ɗi tawa ko karallagal en eɓɓi ɗum en puɗɗima e gon eɓɓo goto men fof tawne ara e waɗa windande yontere fof laabi 2 walla 3 taw ala duɗal kattotongal hoore mum so Allah jaaɓi inchallah taw ko duuɗe seeɗa belɗe hufde sabu ƴettu yeru ɓe mbi windande jangguirte ko bandum aɗa ara ɗo e wuro ngo Sinthié tawa ko duɗal gotal alqur'an karim woni ɗon ene jangguina wuro ngo fof tawa hen sahi wuro ngo ne waɗi leeɗe 3 4
yaha ɓoye wona duɗe ɗiɗi yaha ɓoye duɗe kono sahaa fof taw aɗa hen yimɓe ne dursa aɗa yimɓe ne ɓaara ko ɗum woni fayida o résultat ji ɗi aɗa arɗo e wuro tawa wuro ngo e ngo mawni kon taw ko école goto ngo waɗi école français pourtant yimɓe ɓe daña hen entrant sixiéme yimɓe jaha hen ha woɓɓe daña hen jawta ha daña e bac ha jaha université waɗi ko résultat o woni ko sohla ko jencuudi ndi wona keewal limore duɗe ɗe walla keewal janggoɓe ene noon jiɗɗen han kadi ko ɓurde mahade e mbawka men yitere wona muudo kono en andi ko kattani taw ene weeɓa hufde wona hebbinde limore min jogii duɗe temps ala ko wadde feere hebbina jencuudi ɗum jiɗɗen so Allah jaɓi inchallahu taala tigi a jarama no feewi golle ma jooɗi peewi Amadou Tidiane Kase ene wayno ɗon to kalata ɗo beele e nder ndiɗon juɓɓudi e peeje e eɓɓo goomo beele ɓe jogii yiyande wawde wadde duɗal sukaɓe worɓe ɓe ganduɗa tawa janggo e jaam ɓen sukaɓe mbawi jogitade jangde nde saabu eɗen gandi neɗɗo ko cugako e cagatagal e manggu joni noon so tawi woni aɗa dare e cagatagal ma ne moƴƴi sukaɓe cakko beele janggo e jaam sukaɓe ɓe gonta sagataɓe mbawa dartade darde darinɗa beele gon eɓɓo to banggue jangde pulaar nde ene eɓɓa to banggue sukaɓe worɓe ɓe ganduɗa dilloɓe pulaar walla fuɗɗinoɓe janggude pulaar waɗani ɗumen duɗal ngal ganduɗa jomum ene mbawa janggude hen guila eɗen gandi jangde pulaar nde ne waɗi daawe kewɗe poɗɗe janggede hen tawa neɗɗo ne wawi naftorade ɗumen nder gurdam mum ne wawi naftorade ɗum to banggue diine mum kono noon to banggue métier to kadi aɗa wawi janggude toon naftorɗa to banggue métier ma beele ngal duɗal ene eɓɓa walla eɓɓaka e nder eɓɓoji ma mbiya ko heewi eɓɓama hen holno gollirte heddi ko tabitingol mum ceerno Jalal tan windi hen ko heewi Alhuseyni nget oɗo mo kuccino windi hen Amadou Samba e goɗɗo o waɗino ni hitande wotere keɓɗen joɗade ha tafɗen ballodira enen e ceerno Jalal e waɓen makko de miñi kene ko nandi hen ceerno Amadou Samba Ba en ceerno Amadou Ba Sanda Pulaar en e monsieur le maire Alaji Amadou Tidiane Baro Bocar Mamadou Guisse en ene keewi ha eɓɓuɗen darnuɗen cate tati ɗe holko wonno kuccam ɗam catal fof woodi ko halfina catal gotal ngal mbiɗen yo halfine holko jangete juɓɓudi e teppude jangde mbiɗa wonno hen an e ceerno Jalal ardino en catal ngal monsieur le maire ne hen catal gongal ngal wiya ko yo yuɓɓinan en kumpital jangde nde Allah jaabu Ndiaye ardino ɗum e yoga yimɓe heɓe nde gonno hen catal gongal ngal wiya yuɓɓinen faggudu jangde nde par ce que ƴeewama tawama yimɓe mbawa janggude e ɓolum 0 plus 0 7 égal 0 ndiga ɓeyda hen ndiga ko ndiga tan rokkatama wadde ɓolum ko ɓolum tan alay sago yimɓeɓe daña faggude ɗum yimɓe fof ne pamodir ɗum joni alay sago jangde nde daña hunde holto nde immorto beele ko e laamu leydi Sénégal ken ɓiɓɓe leydi ndi eɗen kandi hen yontere ɗemɗe ngenndiije ne waɗe hol fodde ɗemɗe ngenndiije immorade e laamu walla bayere en woni pellel ɗe gona laamu yankoje ko nandi hen kono kadi hol ɗamawuji joguiɗen ko wayno kaw Abdoulaye Gounass en e waɓe no mabɓe ni e 12 en e jangde nde ɗum so heɓama ene wawi addande yimɓe programme o tabitinede programme eɓɓaɗo kono programme on eɓɓa e nder programme o noon ɓuuri joofede hen ko sukaɓe tokosɓe no mbiɗa ɗo joni ni hande hay laamu Sénégal ene joofiɓe hakkude duuɓi 17 ha duuɓi 50 so tawi ko e nder duɗe Qur'an heɓe goni walla duɗe Pulaar he eɓe mbiya yoɓe jangguine métier taw ko métier jaaduɗe e karallagal e bindini te eɗen gandi enen ne enen toɗɗi en ɗum saabu ko heewi e duɗe he ɓe janginan ɗen ɓe ɓuuri hen hewde ko janguɓe Qur'ana ha goɗɗoyi jangde mumen toon darti walla ene jokki alhamisa e aljuma gara e duɗe he ene jokka ɓe noon woni sa joofi mabɓe goɗɗani 17 faade duuɓi 50 wadde eɗen gonno hen en jii kadi hikka laamu ngu ene huccani ɗum saabu adanɗo ɓe mbino koɓe gari ko 12 ɓen ɓe ganduɗa ko jangoɓe Qur'ana he e nder ɗiɗo duuɓi duɗe toɗɗade e nder ɗiɗo duuɓi kadi toɗɗaɗi ɗi kono noon ñanden e nder haala mabɓe ɓe mbi hay so jomumen gonani e duɗal so ene mbawi windede so gonani duɗal noon ne mbawi windede wadde ne nawori wonɓe e duɗe ɗemɗe ngenndiije ɗe e Pulaar ɗe ene wawi naworde ɗumen wadde ɗum eɗen gandi en naworde hen métier ɗe saabu kadi hewɓe ne janggi métier ɗe to rewɓe e worɓe kono noon e manqui waɗanede hebloji karallagal e wawde hufde métier ɗe e wawde kadi ngellitade e métier he wayno Alhuseyni gueɗen waɗa créé e wawde wadde création woni fentude
hunde walla wadde hen ɗum ne kadi ne jorta ma en tawtin ɗum e wadde hebloji ɗi so Allah jaɓi inchallah. tigi a jarama no feewi golle ma jooɗi peewi Amadou Tidiane Kase ene wayno ciftonora bandiraɓe ɓe ganduɗa yewtere men nde hannde toɗɗi ko ñalawma ɗemɗe ngenndiije Madina Gounass ene jogori wadde on ñalawma kono noon ɓe gonɗen ko e tintinde renndo ngo sababude on ñalawma ene jogori wadde ɗo e Madina Gounass kono noon ma en mbaɗ juɓɓudi ñalawma o holno jogori gollirede tawi o toon galle ceerno Jalaluddin ɗo ciftonora bandiraɓe e ñalawma o no sifori. eyi en jiiɗa wona bettere wonande yimɓe hay sinno won rewindiɓe ɗum to téléji to e radio ji to ne gandi kala hitande ene waɗa hitande hikka nde kadi ɓe ndewindi ɗum hewɓe men ne gandi ɗum kono noon wonɓe ganduɗa kañumen keɓani rewinda ɗum te kadi ko kamɓe tan goni e janngude ɗemgal ngal e jangguinanede e ɗemgal he hakkude janngoɓe ɓe e ɓesguji men ɗo janggata ɗo eɗen jiiɗi taw hay goto humpani ɗum waɗi gadiɗen wadde hen yewtere ko adi ni eɗen lelnana juɓɓudi ñalawma o beele yimɓeɓe kaɓa e tintude e tinde wonde eɗen jiiɗi taw hay goto luutaka on ñalawma ɗum waɗi eɗen kebla ɗum yimɓeɓe wo amma ñalawma jaatijo o suwa taw toɗɗede ñalawma o toɗɗete ko fawade ene gaynuɗen gollude juɓɓudi ndi mbawen andude holnden e holo sa kono jiɗɗen lombo koye nder yontere nde noon fooƴi sabu ko wiya fuɗɗima ñande jeetati ha ñande sappo e goho hande ko sappo e goho mbeɗa andi ne wawi ɗo e alarba taw sappo e nayyi yoni kono kam enen mbiyeten tan ko e nder yontere nde sabu e miijo ngo en jaltini ɗum e nder yontere nde en puɗɗima gollude miijo ngo e nder yontere nde ha hande ko e nder yontere nde so Allah jaaɓi alarba o noon ma en hewɓe to banggue wawɓe yewtidde ko fati e juɓɓudi ndi e gardagol ceerno Jalaluddin Ba e miñiraɓe mum ma en kawroy to nokku makko to e kadi e siftini yimɓeɓe altine janggo duɗal ɗuru sina ne waɗa ñalawma mawɗo deftogol ɗum kadi ko teddugal bandiraɓe duɗal ngal ne jangganno ɗiɗo dumunaji fof qur'ana e pulaar e français e ko nandi hen wayno anglais en ɗum kadi ko janggo ñalawma ɗuru sina mo ɗo dolani inde nde ɗuru sina de ko mi anda firongo kono ala ko duɗal ngal woni ko ɗon ɗo galle ceerno Jalali pete galle ceerno Jalal duɗal ceerno Jalaluddin Ba pete janggo ɓe mbaɗa ñalawma mawɗo ko fate deftogol e hollirde yimɓe ko heɓa janggede e ngal ɗo dawal ɗum noon so altino ɓenni fofte talata alarba mbaɗen ɗon batu o ko ngam fewjide ñalawma mo jogoɗen wadde e nder yontere ɗemɗe ngenndiije tawi noon ko keeridi wonande pulaar o taw kadi ko keeridi wonande ko golla e dental he tengtuno e nder wuuro Madina Gounass mo so hawri e welede jomiraɗo waktu o noon ko waktu 17 fuɗɗoto woni 17h00 ha ɗo golle ɗen joyi fof so Allah haaji ɗum noon haralleɓe ɓooyɓe ɗo dillude e pulaar he eɓe nodda hen wonɓe ɗo hakkude ɗo dillannoɓe nodda hen dilloɓe hen oɗo saaha sukaɓe tokosɓe kamɓe fof cikkata ɓuuri noddede hen saabu jiɗɗen ko arde e keewal saabu ma fecce e golle gomuji yimɓe daña kalfina ha ñalawma o wona ñalawma mo ganduɗa ko pattamlamo baɗɗo jencude inchallahu taala tigi e wasiyaji ma e ɓen dilloɓe pulaar wasiyaji ma e ɓen jogorɓe notade e oɗo ñalawma e wasiya mo mbasiytomi hoorema o ko on mbasiytomiɓe alhamdulillah rabbil alamin Allah ne rokki en ardiɓe e ɗeɗo golle ɗe ko golle ceerno himme ceerno ne hen saaha fof ene hirjina en Allah kadi hokki en ko iwɓe e makko jeeyaɓe e makko kañum en gardi ɗeɗo golle ɓen noon katojini tan ko needi e sunna kala ko yimɓe ene mbaɗa hen yo gardin needi e sunna oɗo saaha dendagal bandiraɓe men rewɓe noddaka hen taw ene gasa ñalawma o so yamirore mum heɓoyima ɗum ne ma ƴeewoy no waɗira kono oɗo saaha to banggue fewjidde nde ko worɓe meeɓe nodda yo ardu e needi e sunna so yimɓe gari kadi keɗo lelnane laabi gomuji tafe enen gonen golloɓe e dingiral he hennaɓe hen to banggue juɓɓudi jonde mbawa yuɓɓinanden jonde eko jooɗete no jooɗorte e taaɓe batteɗe e alhaali mum fof hennaɓe hen to banggue juɓɓudi teskade sarwude yimɓe ko wayno jaram e ko nandi hen ɓenne ko noon hennaɓe hen juɓɓudi to banggue jime hennaɓe hen juɓɓudi to banggue deftogol hennaɓe hen juɓɓudi to banggue mertateri e mbaadi kubtodinde kala hen gomuɗo tafaɗo so Allah jaɓima waɗoye winde tongue on saaha ñalawma o so toɗɗama yimɓe fof mbawa wallodirde hen ha golle ɗe mbawa foccade inchallahu taala eɗen ñaagui Allah noon yo Allah won gondiɗo Allah newnan en wadde ɗum taw kadi kono hannirta ni taw kadi ene hawri e weluye Allah ni am sallah sallam e Cheikh Ahmadou Tidiane e welede ceerno e welede julɓe
a jarama no feewi ene wayno hojomaji men gasi ha laaɓi ɗum noon ɓe jarno ɓe jaafo tigi ɗum noon on jarama onon bandiraɓe hettotonoɓe émission moon duɗal pulaar tawi ɗo wonno émission o ko musidɗo meɗen Ousmane Sow o dañi gantu o lomtini en ngar mbaɗanenmo émission o tawi wonno invité men ko musidɗo meɗen Amadou Tidiane Kase e dow toɓɓere yewtere nde ganduɗa ko saabi ɗumen ko ɗemɗe ngenndiije ene hokka yontere e nder leydi Sénégal ko ɗum garnoɗen yettinde bandiraɓe Madina Gounass ne jogori wadde on ñalawma tawi garɗen tintindeɓe ɗum ene jogori wadde nen paɗen gartene maɓɓe laawol gongol ngam hokkudeɓe ñalawma o so taƴama ɗum noon to karallagal to jaggi kaɓirɗe ɗe ko musidɗo moon Adnan Thiam wondude Ɗaha Moussa Ba en calmini gardiɗo rédaction wono Siraji Hamme Cissé ɗum noon min dokka onade laawol gongol ɗo e nden yo jaam Allah jogo min jogo on Allah jarama on jarama Ama Sambalo kañum woni caméra Nangue TV ɗum noon a jarama